محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران فرجول بننتي محمدا Allah kadi Allah moƴƴinee ɗum yimɓe ɓe ngadi gabbo moƴƴol fofof kadi rewi laawol e barkeji moɗon ɓe ñangtorima ɓe kadi no nelirno ɗon ɓe ni alhamdulillahi rabbil alamin ñaagi kadi duwaw e ceerno Allah jaɓani en yo Allah reenani en ɗum o reenda en heen yo Allah yoɓ ceerno e seereɓe makko ñoɓɗi moƴƴiri ɗi o haandiri ɓe to makko yo Allah timmin anniyaaji maɓɓe e dental hee e tijjaani en koɓe hee e julɓe hee e leñol nelaaɗo Allah fo sallllahu alayhi wa sallama yo Allah waɗi en heeriɓe annuɓe cheikhana Ahmada Tidiani radiyallahu taala anhu Allah jaɓana en ɗum o reenana en ɗum o reenta en heen enen e miskuuji meɗen fofof e Tidiani en koɓe fofof e julɓe fofof sabu barke Allah e nelaaɗo mum sallllahu alayhi wa sallama yo Allah hokko aafiya e rafiiji ɗi yo Allah waɗe leydi hee deedire e kawral e ndeenta o waɗɗum e leyɗeele juurɗe fofof o waɗɗum ne kadi e aduna hee fofof sabu barke Allah e nelaaɗo mum sallllahu alayhi wa sallama sabu barke cheikhana Ahmada Tidiani radiyallahu taala anhu sabu barke alqur'ani l azim barkeji ceerno men e seeranɓe makko radiyallahu taala anhum jami'an alhamdulillahi rabbil alamina ceerno wi ene foti wonde sabu juma shifa'u o e jamaji joyi goɗɗi nan toon to nder leegal to ani ɗum la budda ene foti wonde naam wasata pour wonoɓe toon fotoɓe rende nokku o wasata foɗɓe wonde toon ndena nokku o ɓen noon jamaji joyi goɗɗi ene ngoodi yettode wodani Allah kiloji no foti hakkunde to wuro haɗo o istawi eɗen kumpide kiloji no foti hakkunde ɗo e wuro ngo to haa ɗo e to bange funnaange o non o tan ko ceerno ceerno Ibnu Maat o wi o meeɗino ƴeewde ɗum hedde galleji ceerno Oumar Lo en to o wi ko haalata ɗo ko noon nde o ƴeewi ɗum nde tawi ɓooyi seeɗa hedde galleji ceerno Oumar Lo en to poɗi to ummade toon noon haa galle ceerno ga eyi wi le on sahaa kam nde o wayriti ƴeewde tawi woni kiloji 4 kono o sahaa jooni noon wuro ngo yawti ɗum no feewi no feewi ceerno no wonno l'islam kam jogii hoore mum jogiti aduna o fof e hikma no Allah golliri wonaa ko sabu l'islam o tagiri tagooje ɗe fofof ñande fof batuuji ceerno ɗi eɗen keɗo ɗum heen omo haala aha kay naam ñande fof batuuji ceerno ɗi ñande fof eɗen omo haala eɗen nana wonde ko taga ko fof tagira ko sabu l'islam alhamdulillahi rabbil alamina en gandi l'islam ko l'islam kañum jeeyi fof ko heen jeeya alhamdulillahi rabbil alamina
sabu ko sifa Allah Allah noon ko gooto tan goɗɗum woodani wawa wodde wodatani kadi abadal abadi alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina yo Allah yoɓ ceerno e seeranɓe makko jobdi moƴƴiri ndi o haandini ɓe to makko sabu barke Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama barke cheikhana Ahmed At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu kanko noon e seeranɓe makko fof alhamdulillahi rabbil alamina yo Allah jaɓan en almudagal men o renana en ɗum o renda en hen o rokka en fandude hen e fandinde moƴƴere wonde hen nde enen e ɓesguji meɗen fofof e dental ngal fofof e tijaniyankoɓe fofof e julɓe fofof alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim e ceerni on jarama yo Allah yam moƴƴere salatul fatih محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد